Yamde sappo e jiɗɗi silmaji capantati e Wagadugu to Burkina Faso, yamde sappo e jetti silmaji capantati ngawondiri to Cameroon. Bisimilla mon e kabaruji kikiɗe ɗi. Abdoulaye Dikko. Toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen ndi handen aljumare nayya lewru nayi ɓordu e hitanude nayi ɗiɗi e nogay e joyi to leyda Burkina Faso jihadiyankoɓe ana tuuma hippade gure kewɗe les province Sourou, Yiru, Djedougou, Gouran, Débé, Yaran e kewɗe goɗɗe wi seeɗa ne hewɓe ana wawi limore waraɓe ɓe ɓuura e yimɓe temedere ɗe kippanɗe caabiki egguru ɓiɓɓe gure ɗe hewɓe faade Djedougou. To leydi Nigéria toon du ko foti yimɓe capanɗe nayyi yonna mbaɗama e fiyande e yimɓe joguiɓe kaɓorde e leydi diwal plateau ngal diwal andiragal fitnaji hakkude maroɓe dabaji e remoɓe. To leydi Libya laamu yamiri darnugol golle gollirɗe kewɗe ɗe gana gollonoje laamu ɗum woni ɗe gollirɗe balloje ferɓe wonɓe toon saabi majjum ardiɓe Libye ana tuumi ɗeɗo gollirɗe wallude yalla yoga e ɓeɗo ferɓe ana jooɗo toon to Libye hunde ko tawa gollirɗe ana jeddi ɗum e wi yimɓe hewɓe noon ɗe yamirore ana wawi waddude torraji mawɗi. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam kala hen ɗo mbawɗon tawede e heɗade to leydi Burkina Faso puɗɗirten kabaruji ɗi alalbare hecci kengen e kabaruji goɗɗi jaati ɗum jokki fayi alkamisare kengen ɗum woni orangal jihadiyankoɓe fewde e gure kewɗe e les province Sourou rew nayade hirnangue leydi ndi e kabaruji kewɗi keɓaɗi ana wawi waraɓe ɓe ɓuura e yimɓe temedere ko ɓuri hen jaalade yo worɓe yettiɓe na windiɓe jaati yo VDPN ɓiɓɓe ɗeɗo gure reniɓe ɓe heeɓi hewɓe mabɓe keeɓi wawde dogude natude e Djedougou. Jantore Ibrahima Nianga. Jangu ngu joofi koto gure Djedougou, Kourang, Débé, Yarang, lan Fiyara. Teɗen gure ina cekkatno ngoni koye kisal nde wonno kono ngu jofni ɗon golle mum ko ɓoyani ngam haɓade kuliyankoɓe ɓe kono ko caggal nde kono ngu yalti tan jeeɗankoɓe ɓe ngari e wiide humpitoji ɗi ɓe taari gure ɗe ɓe puɗɗi warde worɓe helifaɓe wawɓe jeeyede e VDPN kono koto wuro Djedougou jeeɗankoɓe ɓe ɓuri warde caggal jangu ngu teskama ko ina tolno yimɓe temedere maayi hen hewɓe gañima heddiɓe majji jeeɗankoɓe ɓe kaɗani ɗon sabu ɓe bonni nokkuji ndiyam heɓeteno e mum kadi ɓe duppi jeere nde e wiide kabaruji ɗi kono ngu artani ngam hisnude wuro ngo hayso tawi ɓe noddama ngam ballal hande yimɓe hodɓe e ɗen gure ina gondi e caɗele hewɓe mabɓe ne nodda ballal ngam dakorde konu darne e diwal ngal ngam hisnude ɓesgu ngu to banggue mabɓe hono ardiɓe Burkina Faso kalan taw hay hunde e o alhaali